Fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrika, takkusaan yoni to Kanel, to Hoore Foonde, to Daabiya, to Koɓɓillo, to Boyinnaaji, to Añam, to Wuro Soogi. Ko on takkusaan juula haa e nder galle Ceerno Abdoulaye Sarr en to Ndulumaaji. Kabaruuji men e ɗemngal Pulaar, e ngardiindi kabaruuji men, ma en kaala e leydi Mauritanie, kaalen tigi e ñalɗi pinal ɗi Tabital Pulaagu ɗamini yuɓɓinde e nder leydi Mauritanie. To leydi Sénégal, ma en kaal kay wol o ñaawo toɗɗaaɗo tigi yo ñaaw Khalifa Sall, maire mo Dakar. To leydi Mali, ma en kaal e oɗo agence biyeteeɗo ACI, dartoriiɗo tigi yeeyde galleeji laamu e nder leydi Mali. To leydi Gambie, ma en kaal e nanngugol oɗo biyeteeɗo Cheikh Sidiya Bayo. To Congo Brazzaville, ma en kaal tigi e nguɗo batu, tawa kadi ko batu yuɓɓinaangu wiyeteengu les trois pays des Grands Lacs. To Ouganda, ma en kaal kay e joofeede feɗeendu leydi Ouganda, caggal ñanngu manngu toon, ñanngu musngu wonnongu e camp MONUSCO wonnongu e RD Congo. Bisimilla mon e kettuki, hoto ngoɗɗe jooni jooni, njaañoɗen. Jam ñalle mon, musidɓe tedduɓe, eɗen ngone dewo hoore biir 10 lewru boote hitaande 2017. Kabaruuji men e ɗemngal Pulaar e sowto he musidɗo mon Ghali Abouba. Kabaruuji men e ɗemngal Pulaar to leydi Mauritanie puɗɗortoɗen, kaalen noon e ndeɗo fedde wiyeteende Tabital Pulaagu. Tabital Pulaagu noon ko fedde, tawa kadi ko fedde mawnde taweteende kay e yoga e leyɗeele to Pulaar wowletee. Mbiyen sahaa fof noon fedde nde ene heewi yuɓɓinde ñalɗi, tawa ko ñalɗi pinal ɓe keewi yuɓɓinde e yoga kay leyɗeele, tawa kadi ko jeeyaaɓe e nden fedde to tawetee e hitaande ɓennude nde, walla mbiyen hitaande rawane, ko leydi Sénégal tigi, fedde leydi pinal tigi, leydi Sénégal tigi, toon tigi mbiyen ɗin ñalɗi njuɓɓinanoo e hitaande 2013, ñalɗi pinal ɗi njuɓɓinanoo tigi ko e nder leydi Cameroun. E hitaande hikka noon, 2017, walla mbiyen e 2017 noon, mbiyen ñalɗi pinal ɗamini tigi yuɓɓineede ko nder ngoɗo, nder leydi Mauritanie. E nder leydi Mauritanie noon, tawa kadi ñalɗi ɗi teddinira tigi ko hooreejo leydi Mauritanie, biyeteeɗo tigi Abdoul Aziz. Abdoul Aziz no mbiyen ñalɗi ɗi noon ɗamini tigi yuɓɓineede ko ñande 18, ñande 19 haa ñande 20 lewru boote ngonɗen ndu. Mbiyen noon en paami tigi ko jonte ɗiɗi keddi e ɗin ñalɗi. E ñande alhamisa ɓennuɗo ɗo noon ko hooreejo comité, tawa ko comité de pilotage, ɗaminiɗo pilotage de pilotage fedde nde, ko kañum tigi wonno koɗo radio leydi Mauritanie. Mbiyen noon on koɗo noon omo wiye tigi Diallo Daouda Samba, kanko woni hooreejo comité de pilotage. O holliri noon haydara alaa ko suuɗi e oɗo sahaa tigi, holko woni faandaare nde ɗo fedde wiyeteende Tabital Pulaagu e ɗam men, holko woni kadi faandaare ñalɗi pinal ɗi. Mbiyen o holliri kadi haydara alaa ko moggi caɗeele ɓe njogii e oɗo sahaa. O holliri noon wonde kay o weltaaki haydara e ɗiɗo ñalɗi pinal, caggal kay fulɓe Mauritanienaaɓe ndaraaki tigi no poti daroraade, ndaraani no poti daroraade, sabu kay kolliraani tigi, ndokkaani faayiida ñalawma o no fotiri ni. O holliri noon fodde kay oɗo sahaa fof eɓe ndarii laŋ, alaa fof nokkuuji ɗi ɓe njettaaki, ɓe kaali rajooji, ɓe kaali ayawuuji, ɓe mbaɗi fof. Kono noon yimɓe ɓe nootitaaki no feewi, ɓe keɓaani balle kadi e oɗo sahaa. O holliri alaa ko ɓe njogii so wonaa 400 000 uguye e ngaari ngootiri, ɗum tan woni ko ɓe keɓi e oɗo sahaa. Haalo Pulaar noon ene mbiya gumɗo jeyi koko memi, kamɓe noon e oɗo sahaa ko ɓe puɗɗi memde tan ko 400 000 uguye e ngaari ngootiri. 400 000 e ngaari ngootiri, ɗum tigi woni ko ɓe keɓi. O holliri noon wonde fulɓe ɓe ndaraaki heen no poti daroraade. O holliri sinno kay ɗiɗo ñalɗi, ñalɗi pinal inniraaɗi nagge, sinno kay wonno tigi ko ñalɗi, sinno tigi wonno ko pottitte, tawa kadi ko pottitte to bannge dawrugol. O holliri ma yontaaɓe leydi Mauritanie fof, kañumen fof ma ndaro heen laŋ, mone maɓɓe fof waɗa heen haalis mum haa heewa, ƴeewa oto jooɗɗo, hay sinno luwat, ɓoorno wutte jooɗɗo, daro mate ne yiyee. Kono noon nde wonnoon ko ñalɗi pinal, ɗum noon holliraama tigi wonde kay, o holliri tigi wonde fulɓe ɓe ndaraaki heen no poti daroraade heen ni. Holliri noon wonde fulɓe noon ene tawee tigi, fulɓe noon ene tawee tigi e nder 24 leydi, e nder 23 leydi e nder Afrik fof. Yo hakkillaaji mum fof e oɗo sahaa ngoni tigi koye ɗiɗo ñalɗi, ngoni koye ɗiɗo ñalɗi noon. O holliri noon fulɓe ɓe ndaraaki, fulɓe Mauritanienaaɓe ndaraaki tigi no poti daroraade. Laamu leydi Mauritanie kadi daraaki heen no foti daroreede. O holliri haa e oɗo sahaa jooni, caggal ñalɗi ɗi fof teddinireede oɗo biyeteeɗo Abdoul Aziz, hooreejo leydi Mauritanie, haydara alaa ko waɗi faayiida ko ɓe njii waɗi heen tawo. O holliri laamu ngu noon kala hitaande ene yuɓɓina tigi ñalɗi pinal, ene yuɓɓina tigi ñalɗi pinal mawɗi, tawa ko e gure, e mawninde gure ɓooyɗe, tawa ko e nder leydi Mauritanie, ɗum noon kadi tawa ko e nokkuuji maɓɓe. O holliri ko ɓooyaani ko tan e lewru maaynu ndu tan, hono hooreejo leydi ndi yehi tigi mawninoyde ñalɗi pinal e mawninde gure ɓooyɗe, tawa kadi kadi e nder ngoɗo wuuro wiyetengo Tissirta. Ɗum noon ko haalisaji kewɗi nawa toon. Ɗum noon ko wona ko ɓaare ko ñalli pinal ko fate pulago o holliri tigui wonde laamu ngu daraki hen. Ɗum noon wona hunde fonde wonde o holliri kadi laamu ngu saaha foof ene namdo yimɓe kay ne dara toon beele kay koddigal moƴƴal ene wona mbe hakkude leƴƴi Mauritanie naaɓe. O holliri tigui wonde ɗiɗo ñalli pinal kay ene ponno darade hen haɓe jii hen ha ande kay koddigal moƴƴal nana hakkude Mauritanie naaɓe. Kono noon ɗum noon wona noon wayi taw o holliri noon e oɗo saaha yo yimɓe gandu hoɓɓe hewɓe ne poti arde tawa kadi ko ummotoɓe yoga e jokli e windere nde foof aroɓe tawtorede ɗi ñalli pinal ɗin ɓen noon so gaari hôtel aji koto luwete toɓe koɗi koɓe ñamoɓe koɓe yaroɓe kadi maison de jeune koko luwete palais de congrès koko luwete nokkuji kewɗi koko luwete, kono noon e oɗo saaha ɓe keɓani copperaji taw siftinde on noon o holliri tigui ala koɓe jogui e oɗo saaha so wona 400 000 haalis, uguya 400 000 e ngaari gotiri. Ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen ñande aljuma noon o ñande aljuma ɓennuɗo oɗo biyeteɗo Issa Hammadi Wullo Samba ko koninke goto mo hinde, ko koni mo hinde gendarmerie tawa kadi komo martaba 4e échelon. Kanko noon o warno tigui koto leydi Centre Afrique tawa kadi ko camp réfugié biyeteɗo Biria. Mbiyen ñande aljuma noon ɓandu makko artirama tigui e nder leydi Mauritanie e boowal laaɗe diwoje Umtum Sy. Mbiyen o jaɓɓa ɓandu makko noon jaɓɓama toon jaɓɓogal payodingal no fewi saabu kay tawama toon Diallo Mamadou Bacca. Diallo Mamadou Bacca ko jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo nden kay kisal tawama toon kadi Dia Mokhtar Malal kañum jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate ñawoje. Ahmed Wul Abdallah ko jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo gueɗe nder leydi. Chef d'état major de la gendarmerie e cukku mum tawtorama toon koninkoɓe mawɓe hewɓe ɓe martaba mawɗo tawama toon tigui gaari jaɓɓade. Mbiyen noon caggal nde ɓa yim jinnaɓe oɗo suka kadi cankiɗo jinnaɓe makko kadi ɓattiɓe tawtorama ɗum. Mbiyam caggal noon nde ɓandu ndu jippina toon tigui mbiyen ɓe nde koninkoɓe e maaji tigui yeeso ndun ɓandu ko nden tigui Diallo Mamadou Bacca tawa kadi jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo nden ka e kisal ko nden tigui o itti médaille tawa kadi ko médaille de chevalier d'ordre de mérite national. O rokki ɗum mbiyen bamum suka cankiɗo o, o rokkimo kadi o hokkimo kadi keppi gendarmerie woni tigui laafa gendarmerie o hokkimo kadi araray mo leydi Mauritanie. Mbiyen caggal nde ɓandu ndu yalti noon ene huura tigui araray leydi Mauritanie on paami tigui nduɗo ɓandu oɗo woni koninke gardiniɗo garwaniɗo huurede tigui araray kesso mo leydi Mauritanie. Mbiyen caggal nde ɓandu ndu ummi ɗon ko ɗon tigui o nawa to jama taw ko juma biyeteɗo Ibnu Abbas ko toon tigui o juula. Caggal nde o juula o gayni noon o nawa tigui to Saare Gonga leegal biyetegal Riyad ko toon o wirna e nder Nouakchott. Sen ummima to leydi Mauritanie ko ɗon payten to leydi Sénégal. Mbiyen caggal kay andede ñalawma tigui mo Khalifa Sall ñawete andama tigui e oɗo ñalawma kadi andama wol juge walla ñawowo ɗaminiɗo ñawdemo hollirama tigui o ñawete ko ñande 14 lewru jolal hitande gonɗen nde tawa kadi ñawa lewru bowte gonɗen ndu. Mbiyen ñawatamo ñawowo juge ñawomo noon ko oɗo tigui tawa ko biyeteɗo Maguette Diop. Maguette Diop noon ko ñawowo mawɗo ngana gandaɗo tigui teskaɗo e nder leydi Sénégal. Ko kanko kadi ardi nde ɗo fende wiyetede IMS. IMS woni Union des magistrats sénégalais. Mbiyen ñawore nde noon ko ñawore mawde tigui, ñawore mawde ɗamini wonde e nder leydi Sénégal. Yimɓe ne jogui hen fayre mawde e kulhuli kewɗi. Eɗen ñaago Allah tan noon no ñawore nde ɓennirte ene dow e jaam e kisal, allahumma amina. Ha joni koto leydi Sénégal, keddoɗen mbiyen noon oɗon jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo tigui fate cellal ɓalli aade taw ko cellal aade o biyeteɗo Abdoulaye Diop Sarr o udditi tigui cuuɗi cafrirɗi, o udditi suudu safrirdu ndu Yaya wiyetendu Yaya Tine Gueye. Yaya Tine Gueye noon tawa kadi omo yaaduno e sehil makko nando makko jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo coftal ɓalli hono oɗo biyeteɗo Matar Ba. Matar Ba noon tawa kadi ko kañum woni maire mo Fatiga. Mbiyen suudu ndu noon udditama tigui tawa ko suudu ngarɗunu hesuru pul hollirama noon koppereje pewniraɗe ndun suudu ndu ene qime tigui ha 50 million taw ko haalis CFA. Mbiyen ɓe jaɓɓama toon jaɓɓungal payodingal no fewi, ɓe kolliri hen beelama mabɓe. Caggal noon nde jagogal ngal arti tigui ha galle mum hono oɗo biyeteɗo Abdoulaye Sarr, Abdoulaye Diop Sarr, ko nden tigui o winde e hello makko Facebook hollirde kay weltare makko e ngal ɗo jaɓɓungal o jaɓɓa toon, hollirde weltare makko kay e ñagade kadi on mawɗo diwan on tawa kadi ko jardiɗo diine o, on diwan biyeteɗo Serigne Cheikh Ndiguel Sène. O ñaguima ɗum noon nde duwonto leydi Sénégal foof, nde duwonto laamu leydi Sénégal beele kay jaam e kisal ne duumo e leydi Sénégal. O holliri noon laamu ngu watti hakkille mum e on diwan biyeteɗo Jambour Sène. Jambour Sine noon ma laamu ngu gollo toon golle payidunde no feewi. Ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen mbiyen noon ñande aljuma ɓennuɗo o mbiyen e diwan oɗo diwan biyeteɗo Kafountine. Kafountine noon no tawa kadi ne tawe to wiyete Bignona. Bignona noon ko nder diwan Ziguinchor, ko nokku noon mo yimɓe tourisme en kewi tawede, mo kewi yillade. Ene teska noon e nder on diwan ne heewi accident ji, tawa kadi ko accident ji baroji yimɓe. Yoga e accident ji ɗi noon heewi wonde tigi ko ɓeɗo wiyeteɓe Jakarta, yimɓe Jakarta woni vélo ji biyeteɗi Jakarta en, ma woni ko accident ji vélo ji Jakarta, walla taw ko vélo ji Jakarta ɗi caabi ɗin accident ji. Ko ɗum saabi noon mawɗo gendarmerie on diwan noon o waɗi tigi ñande aljuma nde, o waɗi contrôle mawɗo e on diwan, e contrôle goto ñalawma goto o nangui 121 Jakarta. Hen noon 121 Jakarta nanggama tigi, o holliri noon woni sababu noon oɗo contrôle ko ngam yidde andinde yimɓe kay wonde kay won, ngam yidde andinde yimɓe wonde kay, ngam yidde kay yo mayɗele usto, tawa kadi ala ko sabato ɗi mayɗele so wona accident Jakarta. Yidde andinde yimɓe kadi bone Jakarta, o holliri noon ma contrôle o jokku e yoga kay e nokkuji foof Ziguinchor to woni jimadi makko o. O holliri kadi kala noon Jakarta nanggaɗo tawa kay jomum ala ko wiyete casque de sécurité walla vélo mum ala assurance kayitaji, ma jomum nanggue yooɓa amende mawɗo. Kala noon mo nangui ma yooɓ kay kene qime 420 000 CFA, taw ko haalis CFA mo leydi Sénégal ñamata. O holliri noon wonde ko jokkowo ɗin losgu, ko jokkowo ɗin on contrôle foof e nder diwan mo Ziguinchor. Sen ummima to leydi, sen ummima ha joni ko la leydi, sen ummima to leydi Sénégal, ko toon tigi payten to leydi Mali. To leydi Mali noon kalen nde ɗo oɗo agence, hono no mbiruɗen en gardini kabaruji men, oɗo agence biyeteɗo ACI. ACI ko agence de cession immobilier, mbiyen o sosa noon ko guila hitande 1992. Nde o sosa nde noon wonno fandare makko ngam yidde wallude Malinaɓe kay no codiri galleji, taw ko galleji codaɗi e dow lawol, tawa kadi ko galleji ɗi ngala gulli guli. Mbiyen noon caggal oɗo saaha foof noon nden fende on agence biyeteɗo ACI woni wayni ko bayluɗo jaɓɓal ni. Agence o joni dartori tigi ko yeyde galleji laamu. Saaha foof noon ene nane tigi galleji laamu jeeyama fodde oɗo saaha joni mo kalten fodde galleji 20 e nder Bamako, tawa tigi ko laamu leydi Mali jeyno yeeyama. Ko sakkiti yeyede noon ko oɗo galle biyeteɗo direction régionale de douane tawateneɗo tigi e nder Bamako. On galle noon yeeyama koppereje kewɗe, tawa kadi ko galo mawɗo soodi ɗum. On galle noon ene wiya tigi Mandiou Simbara. Mandiou Simpara noon ko kañum tigi soodi on galle. O soodi galle noon 2 milliards 600 millions, 2 milliards uji ɗiɗi e 600 millions haalis CFA. Ɗum tigi woni ko soodi on galle ɗoret ɗoret. Yimɓe hewɓe noon kolliri hen mettere mumen e ɗiɗon galleji laamu jeeyeteɗi ha tenti kadi e ɓeɗo yimɓe, tawa kadi ko wiyeteɓe homme d'affaires en woni patron eɓe. Kolliri noon mettere mabɓe noon wona tan ko galleji ɗi jeeyeto, ɓe kolliri kadi wonde yoga e galleji ɗi sene jeeye ɓe tinata. En paami tigi kamɓe e koye mabɓe soɓe tinino galleji ɗi ne jeeyete koɓe sodoɓe. Ene teska tan noon e oɗo saaha ko yimɓe ɗiɗo walla yimɓe nayo kañumen tan kewi tinde galleji mbaɗi ni, cooda galleji ɗi ha gayna ma caggal nde galleji ɗi cooda ko nden tigi tinete. Ɗum noon woni ni ɓe mettere mawnde e nder leydi Mali. Ha joni ko leydi Mali keddoɗen, mbiyen laamu leydi Espagne holliri tigi wonde kay ma ɓeydu koninkoɓe mum e nder leydi Mali. E oɗo saaha mo kalaten 136 koninki espagnol najo ene tawe tigi e nder leydi Mali. Ɓe kolliri noon e darorɗe hitande fayande nde 2018, maɓe ɓeyduɓe kay haɓe gona 300 dariɗo, 300 dariɗo noon ɓe gona tigi e nder leydi Mali. Min kamɓe noon koninkoɓe leydi Espagne wonɓe toon tigi woni darde mabɓe kay ko ngam yidde heblude koninkoɓe leydi Mali naaɓe. Hebludeɓe noon guila to banggue fetalaji no fellirte ha to banggue obiji no weddotte ha e hareli taw ko hareli nder wuuro. Ko ɗum tigi woni darde mabɓe e nder leydi Mali. Koto leydi Gambi paɗen kaali noon oɗo bitteɗo Cheikh Sidiya Bayo. Cheikh Sidiya Bayo ko Farayse najo, tawa kadi ko lasli Gambi najo. Kanko noon o nanggama tigi e ñalawma hanki o e boowal laade diwoje mo Banjul, taw noon omo yinno yaade to leydi France. Mbiyen noon caggal noon nde wari ha ɗon omo soodi billet makko ɗon tigi o nangga. O nangga noon komo waɗano ko wiyete mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt noon waɗa, o waɗa makko tigi kanko e goɗɗo sehil makko biyeteɗo, taw ko Farayse najo biyeteɗo Philippe André Raymond Pierre. Mbiyen kamɓe ɗiɗo noon foof noon mandat d'arrêt o ko hôtel goto, taw ko hôtel mawɗo ɓe jippino, ɓe luwi noon nokku, ɓe tawa kadi ko nokku tiɗɗo mo hooreɓe ley mo président ji kewi luude. Ɓe goni hen balɗe 13 eɓe goni e on nokku. Caggal ɗum noon ɓe dogui, ɓe jeehi, ɓe joɓani. Caggal noon nde joom hôtel o tini tigi ɓe jeehi, ɓe joɓani, ko nden tigi waɗi ɓe portiɓe plainte. Guila nden noon juge o koko waɗnoɓe ko wiyete mandat d'arrêt, ko ñalawma hanki o Bayo noon nangga tigi e boowal laade diwoygal ngal Banjul. Sehil makko o noon ha e oɗo saaha ne yiile suwa yitede taw. Sehil makko o ha e saaha yitaki taw. Koto leydi sen ummima toon, payten tigi koto leydi Maroc. To leydi Maroc noon mbiyen e nder ngoɗo wuuro wiyetego Rabat, lamorgo leydi Maroc, ko seppoji mawɗi ñalli toon e ñalawma hande o. Kamɓe foof noon ɓe jalti seppude kay hollirde mettere mabɓe e oɗo Donald Trump ko yiiɗi kay egginde lamorgo leydi Israël to Tel Aviv, o artiri ɗum tigui to Jérusalem. Ko Congo Brazzaville paalen mbiyen aset hanki o noon hono hoorejo leydi Congo Brazzaville biyeteɗo Denis Sassou Nguesso, o jaɓɓima toon tigui hoore leydi RD Congo, woni Zaire, e ndiɗo leydi wiyetendi ko Angola. O jaɓɓima tigui président ji ɗiɗo leyɗele ɗiɗi, taw ɗe ɓe goni tati noon woni tigui nde nguɗo batu, taw batu leyɗele tati wiyeteɓe Grand Lac. Mbiyen sababu batu ngu noon ko gam kay ƴewde peeje kay ɗe ɓe mbaɗata ha jaam e kisal arta e nder RD Congo. RD Congo noon hakkude kay laamu ngu e nde ɗo fedde wiyetende M23. M23 ko fedde joguitinde saaha fof waɗoɓe janggo mum e nder leydi RD Congo. Mbiyen noon e oɗo saaha joni noon RD Congo ene fayi tigui e sumgoji mum, sumgoji leydi ɗeɓe ni wadde. Mbiyen noon eɓe jogui fayre mawde noon, sababu kayne teska kala nde RD ummini sumgoji ene heewi tigui wadde kareli ko wiyete guerre civile ha yimɓe hewɓe taw ko ɓesgu RD Congo naaɓe doga tigui jalta leydi mumen, ɓe hen paya to Congo Brazzaville, ɓe hen paya to Angola. Ko ɗum saabi noon e oɗo saaha eɓe jiiɗi tigui sakkude peeje beele kay eɓe mbawa jaam e kisal arta toon, beele kadi eɓe mbawa uddude frontiére uji ɗi, tawa kay ɓeɗo wiyeteɓe RD Congo naaɓe dogatani naata leyɗele. Ko ɗum tigui wonno sababu batu ngu. E nder batu o noon ɓe ƴetti peeje kese kay no ɓe mbaɗata ha ɓe mbawa rende frontiére uji mabɓe, tawa kay ɓeɗo saysayeɓe e yimɓe dogoɓe ummata ko ɗe leyɗele ene natta tigui e leyɗele gonɗe. Mbiyen ɗeɗo leyɗele tati ɗe kalduɗen foof noon ko kamɓe tigui ndendi kerol. Koto leydi Uganda paɗen mbiyen caggal janggo musgo waɗannogo tigui e camp MINUSMA ha fodde 15 laafa mbulewa wiyeteɓe casque bleu wasi hen fittade mum. Ndiɗo fedde, ndiɗo leydi noon wiyetendi Uganda ndi jofama tigui feɗendu, saabu kay waɗi ngun janggo ko ɓeɗo tigui taw ko yimɓe rebelle en tawateɓe RD Congo, tawa noon tigui ko jibinande Uganda naaɓe. Ɓen noon ɓe mbiyete ko ADF. Laamu Uganda noon holliri tigui wonde kay kamɓe foof e jeeyede leydi he ɓe goni tigui nder RD Congo. Kañum noon wawa tigui konin ko mum mbawa yaade ha nder RD Congo ene kaptoyo toon. Kañumen kaptoto ko pelle ceɓɓitiɗe walla yimɓe sasiyeɓe wonɓe e nder leydi mum. Koto Libéria paɗen, to Libéria lan kane oɗo biteɗo Guzo Kumvanvuvin, ƴaccon jaafoɗon e inde nde, mbiyen noon ko on noon ko homme d'affaires mawɗo, taw kadi ko néerlandais, ko sehil ɓattiɗo oɗo biteɗo Charles Taylor, mbiyen noon kanko noon ko men, ko Charles Taylor on mennoɗo wonde hoorejo leydi Libéria. Kanko noon oɗo nangga, o nangga tigui ko nder Afrique du Sud e nder ngoɗo wiyeteɗo Cap. Kanko noon o tumano tigui ko yeyde Cap, ko kanko noon wonno darde makko ko yeyde kay arme uji fetalaji e leyɗele Afrique naaɓe e saaha mo goni guerre e hitande 2000 ha 2003, mbiyen omo yeyanno, kanko yeyanno Charles Taylor arme petalaji. Charles Taylor pétrole noon e saaha tigui mo Libéria woni e guerre, mbiyen ngan sanga noon hawruno tigui kadi ko Libéria ne waɗa embargo wonde kay hay goto to yeeyi ɗum arme. Kanko noon saaha foof omo danno arme uji, omo yeeya Charles Taylor o saaha joni noon o nanggama omo tawe to Afrique du Sud. Mbiyen laamu noon taw ko laamu Pays-Bas namdima tigui, ñaguima tigui nde o artirte e nder leydi, e nder Pays-Bas, nde o artirte e nder Pays-Bas, mate kay omo nawe to la he o ñaawe. Musidɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kabaruji men e ɗemgal Pulaar ñalawma janggo ko ceerno men Abdoulaye Sarr. Wasiya men noon, konngol men wasiya noon ko eerade bandiraɓe men nde toppito kay kotki men, toppito koddigal, koddigal moƴƴal nde jangguinten sukaɓe men kadi mecce, jangguinen sukaɓe men mecce, en toppitoɗen jangde kadi usten ɗanne. E oɗo saaha joni leyɗele ɗe ko kewi, leyɗele foof moni foof nana riwta hoɓɓe e leydi muɗum. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, Afrique ne alli, Afrique ne alli, Fuutankoɓe ne ngalli, toppitoɗen mecce, toppitoɗen leyɗele men. Musidɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kabaruji men ɗemgal Pulaar ñalawma janggo ko musidɗo men ceerno Abdoulaye Sarr, yo Allah rokku en hirde e jaam.